fof mbaɗa heen instrument ji nganndanɗaa hoore ma ko jeeyooji. So tuubaako, so a addanii mo toon guitare, walla so a addanii mo toon batterie, so a addanii mo toon clavier, ɗum déjà mo anndi ɗum. Mais imagine, ngaddanaa mo toon horde, kamɓe mbiyata leket, ngaddanaa mo toon holtu, ngaddanaa mo toon taasa, ainsi de suite. So ɗum, so tawi musicalement, ɗum ɗoon waawata yeeyde. Machallah, ɓen heen. Mi waɗi heen côté goto, kini, genre côté négatif quoi, parce que rap pulaar, pulaagu genre no yaajiri ni fof, genre wona domaine aji fof waɗi avancé quoi. Ina waɗi côté ɗi nganndanɗaa hoore ma, ina waɗi avancé carrément, ina waɗi kadi ɗi nganndanɗaa hoore ma kadi mooy loolu. Eyyi, mbeɗa waawi wiide e côté diversité amen to, nokku amen to rap o genre ina manque yaade toon quoi. Donc, mbimi noon ça fait l'occasion mi profite ɗo émission o, comme ça mi waawa anndinde waaji ɓe ko yahani ko toon, après min njeeyma haɓaade ɗum ɗon mbele ma waawa yaarude yeeso. Parce que comme tout le temps ko mbiyatmi ko ɗo, musique ko message. C'est-à-dire à travers message mo, tout le temps aɗa foti waɗ feere mbaɗa véhiculer message uji ɗi nganndantaa ma population mo nani ɗi en, jentintooɓe ɓe nani en, mawɓe mo waawi jentino, cukaaɓe ɓe mo mbaawi jentino. On waɗi ya tout le temps minen homin mbatta feere waɗgo conscientiser jeunesse mo. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fulɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe diaspora ɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fuutankooɓe. E ko DJ Assane Mbaye noon, gorko mo Agnam Goli, rap Pulaar Universal, arti kadi e goɗɗo numéro, ko chaque samedi, inchallah, mon kadi ɗum ɗo. Eyi, hannde noon presque minen ɗo kadi centre de hip hop, Guédiawaye Baye Rap, mboɗo ɗo invité kadi trois ndanan quoi. Samba Junior, presque, ak Hip Hop Junior, est-ce que a faami? Kadi e DJ Fouta. Hannde kamɓe maɓɓe ɗo dalal émission Rap Pulaar Rese Faye, e DJ Assane Mbaye, gorko mo Agnam Goli, inchallah, kettoɗon après, ndaare caméra mon o, mbaɗa ɗum suivre jooni jooni, après mon ɗum, mbaɗa ɗum koƴe e chaîne amen YouTube quoi. Des fois so noddi, min de mami noto, hip hop Pulaar yaara yeeso. Addi des fois event, kildi wawa yaade, mon fo yiya hoore mum welto. Des fois so noddi, min de mami noto, hip hop Pulaar yaara yeeso. Addi des fois event, kildi wawa yaade, mon fo yiya hoore mum welto. Assalamu aleykum. DJ Fouta. No mbaɗɗa e liggey? Oɗon ndanan mo mami ɗo invité mo mi haalta haala mum quoi, presque ko boy mo ngannduɗaa, vraiment, ko neɗɗo dariɗo mo ngannduɗaa, o ɓooyi rap, o ɓooyani e rap quoi. E ko jettiɗo noon, o rondi Fouta quoi. No Fouta mawniri fof, no Fouta woni fof, o ari, o wi ko woni DJ Fouta. Hannde ɗo arno ɗo presque ko rap Pulaar e Universal e chaîne amen o, mo ngannduɗaa nana haala e passe partout, gila e Sénégal, minen peeni Kilibaade, minen peeni passe partout. Kala ko miijiɗaa ko yeeya artiste, presque minen peeni ɗum. DJ Fouta, ko adduma hannde e rap Pulaar Rese Faye? Assalamu aleykum, assalam qablal kalam, assalamu aleykum, assalam badal kalam. Là, c'est DJ Cacao, alias DJ Fouta, from la terre bénie et sacrée d'Al Foutiyou Tall. Injuste serait de ne pas écouter Baaba Maal, Papa vêtu son boubou de Wango, savoure la voix mélodieuse de Farba Gawlo, sans pouvoir distinguer Torodo et Baylo. La vie sera belle chez Mama Fouta Toro. Fouta ala bone, Fouta watta bone, en jaɓta Fouta waɗ bone. DJ Assane, mi salmini mon grand, l'homme des Agnam, ko weltaare mawnde waawde arde ɗo ene waddude ma oɗo émission Patam Lamo e rap Pulaar ko yeeso fayi. Inchallahu Rabbi, rap Pulaar ko yeeso fayi, DJ Assane. Ok, haala ma yooɗi feewi. Aɗa anndi Fouta no mawni. Te hay gooto anndaa to haaɗi. Est-ce que a faami? En tant que no Fouta foti ni fof, ndoliɗa Fouta. E bon, so tawi mi nani ngal ɗo namdal ne wonnam weltaare seeɗa ngam yiɗde waawde jaabaade ɗum quoi. Bon, peut-être ma wood wiiɓe a wi hoore ma ka DJ Fouta, peut-être yi Fuutanko fof ɓe nganndiɗani mo quoi. Mais bon, objectif gonɗo caggal mum o tan daɗi ɗum quoi. Donc, machallah, ko jeune animateur, ɓooyɗo game o, ɓooyaani game o. Bon, yimɓe, peut-être yimɓe nganndiri ɗum, nganndiɗani ɗum. Mais ko Fuuta ndondimi, inchallahu Rabbi. Kadi ngal ɗon donngal alaa ko waawi hoybirande ɗum so wonaa Fuutankooɓe. Et j'en suis persuadé que inchallahu Rabbi, donngal ndondimi ngal, mami yetti ɗum, njiɗmi yettaade ɗo. Nde tawnoo Fuutankooɓe njogii ko duwaaw Cheikh Oumar Al Foutiyou, ko kanko wiynoo Fuutankooɓe yo per, so peri tan ndarjat. Haa teŋti min ko mi gooto e taaniraaɓe yaaduɓe e Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall, won biyeteeɗo Moussa Walalde, Jalta Moussa. Donc on duwaaw, so tawii min hannde ɓiɗɗo Fuutanke, mi wii mbeɗa waawa daraade, yiɗde daranaade Fuuta, mbeɗa hasii, mbeɗa anndi e barke Cheikh Oumar, e ko Seyku Tamban Diine, duwaaw mo Cheikh Oumar rokki diine, mbeɗa waawi tambaade Fuuta, inchallahu Rabbi. Et puis ko e ngal jaɓɓal ngonɗen, inchallah. Ok, haala ma yooɗi feewi. Minen presque Rap Pulaar Innovation, mo chaîne mo ngannduɗaa aduna fof ne waɗi ɗum suivre, chaîne mo ngannduɗaa Sénégal fof nana haala ɗum. Dow mburo wula, ko ɗo caabi ɗi doga ko passe partout. Mais ko mbiyata ko vraiment no hulɓini de, ko adda ka ɗon haala. Eyyi, bon, wallay, Rap Pulaar Innovation, so tawi neɗɗo ari ɗo, haali ɗo henne, tabarakalla, ko kalta ko, aɗa anndi ɗum tigi, parce que huunde ko yohoore, haaɗani ɗo. Donc, no mbirumami ni tan, Fuuta, game o, no kewɗa wiide ni an DJ Assane, game o hay gooto jeeya ɗum. Ɗo ko ngara impose ɗa, ngadda touche ma e ko gonɗa e dow mum ko. Donc, sa ari tan a addi armuji ma no poɗɗa waade fof, sa ari tan a bokkat. Donc, amin jogii oɗon philosophie, amin jogii fimde tawi ko min ngoni e dow mum ko ma won, amin jogii haa jooni min piktaki ma won. E inchallahu rabbi, haa yeeso ko laawol, kadi ko woni yeeso daɗaani gere, inchallah. Jooni an ko adduma haa ngonɗa DJ e carrément quoi. Parce que aɗa anndi ɗo, a yii ɗo laabi fof quoi. Te vraiment min mbaɗi adduma aɗa jannga haa jottoɗa ɗo. A tamaaka hay huunde. Après an mbiɗa ka jiɗɗo naatde e rap pulaar he, ngona DJ Fouta. Bon, affaire o fuɗɗiri ko, c'était en 2017. Première fois mbeɗa nannga mic. Ko won association gooto Fedde Dam Les, ko je salue au passage Fedde 3G. Kamɓe mbaɗno programme e nder wuro amen. Donc, e nder programme o ɗon, ɓe ndonki dañde micro central. Donc, ngarmi noon mbeɗa waɗa imité mon grand Yaya Sarr, aka DJ Pepe, la voix de Fouta. Ƴettumi imitation mbeɗa, ɓe mbiyami, "An kay, ko mbaɗaɗa DJ Pepe ko aɗa waawi ɗum, wadde ar géran min jamma o." Ni fuɗɗiri premier jamma o, gérmi ɗum, hankadi wonti yimɓe mbatti wiide, "An kay, an sa waɗi ɗum aɗa waawi, pourquoi pas a ƴettata laawol ngol." Jogii on grand frère uji mbaɗi kam conseillé, mbi kam, "Bon, so tawi aɗa yiɗi ɗum, aɗa waawi wonde hen," hankadi huunde nde wonti passion am hankadi. C'était en 2017, ko ɗon huunde nde fuɗɗori. Ok, mais gila nden haa jooni presque aɗa yiya heen ko muusma walla yiya heen ko mettuma? Bon, aro kam no nganndirɗa ɗum ni, ne waɗi doy waar seeɗa, ne muusi seeɗa pour yiide ko muusma e ko mettuma. Ɗum kam wasata, ñakkata. E heddi noon, kala ko mbawɗa yiide ko muusma heen e ko mettuma heen. Donc, il faut jagga huunde nde. Mbeɗa jogii grand frère am gooto ko je salue au passage, son excellence, Komi Huudu, alias Ceerno Mamadou Alpha. Omo heewi wiide, "Le chemin n'est pas difficile, c'est le difficile qui est le chemin." Il faut d'abord passer par le difficile. So tawi a waɗi passer par difficile, a anndu tigi ɗo ndewɗa ɗo, janngo e jam ma feew. Donc, omo heewi wiide, "Le chemin n'est pas difficile, c'est le difficile qui est le chemin." Donc, min mbeɗa waɗi ɗum e hooram, on philosophie mbeɗa jogii. Ko muusi metti ko fof, inchallahu rabbi ma jaa. Hatta ña fof eɗen njiyi heen ko muusi meɗen ko metti men, ngara gila e début, yiɗde hokkeede chance, parce que yiɗde waɗeede promouvoir, ko mi ƴetta ɗon, faw ɗon junngam, ko ngonɗa e waɗde dow mum ko wona huunde weemde. Animateur uji fof so ñembiino e ma, e ko ngonɗa e dow mum ko, ma huunde yaar yeeso. Peut-être wonɓe animateur uji ngaddimi anndondirta he, mais oɗo opportunité meeɗa dañde ɗum. Mi ari ɗo peut-être 3 ans walla 4 ans e nder Dakar, mais meeɗa dañde oɗo opportunité. Ala, min moom DJ Assane ala oɗon problème quoi. Presque hip hop, min mbiymi ko peace and love quoi. Parce que kala ko mbaɗa wonde, kala ko mbaɗa gonɗo e dow mum, tottima fof junngo quoi. Parce que min komi tottaɗo junngo, goɗɗo totta junngo, goɗɗo totta junngo. Kono sahi mo ngannduɗaa nana e laawol, no jogii ganndal, no yiɗi ɗum, ko woni ko kadi no yiɗi affaire o yaara yeeso, il faut mbaɗa mo appuyer quoi. Est-ce que a faami? Goonga ni, enen fof komin banndiraaɓe, enen fof komin gootum, enen fof komin kaɓanto ko enen mbokki gooto mouvement, enen mbokki même laawol. Ko il faut jaggondiren quoi, parce que min mi wonaa keso hay dara, min mi ari conseil visa bi mi yeeɓima quoi. Aɗa jogii talent vraiment ko mbaɗta ko kadi aɗa waawi ɗum, te yimɓe ɓe kadi il faut kadi nganndu ma, uniquement aan aɗa nayi geene koye rap pulaar e bokkuɗa. Bon, e innde concert visa bi, mi salmini ɗon grand DJ Léry e DJ Sous. Machallah, ko kamɓe mballi kam haa mbawmi dañde oɗon prestation, oɗon jamma. C'est grâce à eux ko ngarmi concert o, ɓe ndokki kam opportunité. DJ Léry kaldanno, waddi kam e Sous, Sous ari machallah. Min fof e tardude, hokki kam oɗon opportunité, ngarmi hayso dañmi quelques secondes aji, mais wonni kam welam, parce que ko huunde nde jinnoomi gila ko ɓooyi. Opportunité mo potnoomi heɓde gila ko ɓooyi, mais mi dañaani ɗum. E heddi noon, talent ɓolo waawaa waɗde suffire, aɗa waawi jogaade talent, heddi noon so tawii a dañaani moyen ji waawde exploiter talent ma, donc talent ma waawaa yaltude. Donc hono ni en, waaɓe mon ni, en cohlaa e leñol ngol, en cohlaa e renndo ngo, waawde waɗde promouvoir jeunesse garoowo, mate janngo e jam ɓe mbaawa dañde huunde. Eyi. Ko mbiyatmi yimɓe ɓe, mbaɗe suivre oɗo chaîne Rap Pulaar Innovation quoi, parce que oɗo chaîne koko ummi pour wallude rap pulaar, koko ummi pour wallude pour jeune uji ɗi. Il faut mbaɗa heen abonné, mbaɗa heen like, passe partout quoi, jaggoɗen affaire o yaaja, parce que Rap Pulaar Innovation so ummiima rek, rap pulaar ummiima. So jippima, rap pulaar jippima. Parce que minen, mburu o ɗo wuula ha, minen jalti ko ganduɗa hay goto yaltinta ɗum. Est-ce que a faami? Kono somin daari min mbi rap pulaar innovation, il faut mbaɗen abonné, mbaɗen hen like kadi, mbaɗen ɗum partage, ganden oɗo chaîne ko goto chaîne. Comme il faut mbaɗen abonné oɗo chaîne, jaggon hen, ganden presque rap pulaar innovation koko ummiɗo wullude rap pulaar. Parce que sa daari site amen, a nanta hen mbalax, a nanta hen haydara. Rap carrément nanta hen. Est-ce que a faami? Mais joni avant tout kadi an no jiiɗiɗa rap pulaar o? Bon, pour ɗon yimɓe njaha mbaɗa rap pulaar innovation, mbaɗa abonné e chaîne o, ɓe ganda tigi ardude ko dolnude enen rap pulaar. Donc machallah, chaîne o ni huɓɓi level dow jogui. Yimɓe njaha abonné hen, like hen, partage, like goto e partage, haydara waɗandama coûté quoi. Sa jaggini ɗum, jagganɗa ko leñol ngol. Bon, quant à yiyande rap pulaar, ça va, ça avance. Par rapport e ene wano ni, won étape yimɓe gonno, won étape mo yimɓe goni joni, kadi won étape mo yimɓe jiiɗi yaade quoi. Donc machallah, min kam so tawi won pourcentage jogonɗomi, bon, je peux dire à 70% quand même eɗen hen. Eɗen hen, hayso wonani à 100%, donc 30% ɗi noon ko wawde dañde opportunité ji, wawde exploiter rap o. Hankkadi rap o yimɓe foof gandi ɗum, localement rap o ne anda. Mais pour wawde yaltinde ɗum, il faut ko yimɓe jaggodira junggo e faando, golle tiiɗɗe. Avant ɗum ɗo foof, hunde ala secret, ala ceefi, ala daaɗe, ala ceerno, ala village, ko liggey. So tawi a darima, a liggima tan, ko jiɗɗa heɓde ko, a heɓat ɗum. Ala ma Samba, ala ma Dane. Hunde, première des choses ko liggey. Sa liggima tan, après hunde yamma. Donc min mbaɗami conseillé artiste aji tan, yo liggo. Yo mbaɗ hunde nde, ɓe concentré e ko goni e dow mum ko. Mbaɗa hen. Comme ça, da somi heɗimama dal ko golle ɓuuri haala quoi. Golle ɓuuri haala. Golle ɓuuri haala. Nde tawno so tawi musique, sa totti ɗum 100, sa totti ɗum 100, tottuma ko ɓuuri ɗum famɗude ko. Sa totti ɗum million, tottuma ko ɓuuri famɗude ko. Musique, il faut mbaɗa hen moyen ngaji ma foof. Dokka ɗum à fond, rokkuma seeɗa. An fof dokkuɗo musique o fof, musique wawi yobdemo, yoɓatma koko seeɗa. Mais une fois so tawi a woni hen, hankkadi woni longue durée, a juuti hen, a yaltat hen force. Sa waɗi investissement, a waɗi investir e nder musique ma, a waɗi hen haalis, musique ko moyen. Sa waɗi ɗum ɗon tan, a yaltat hen. Hay goto wawa haddema yaltude hen, parce que ko gardinɗa ko, ko liggey, gardinɗa ko moyen ji. Haala ma yooɗi feewi, mais an joni en tant que kadi ka wonde ummiɗo wonde DJ quoi, pour Maya Central. Aɗa andi culture ne heewi branche, rap ne heewi branche quoi, mais an ko uniquement holɗum woni projet ma carrément, carrément e rap pulaar o? Bon, rap pulaar ko no mbiruɗa ni, bon, minen ko min tradi moderne, amin mbaɗa à la fois moderne, à la fois traditionnel o. Amin jaggi no feewi parce que eɗen ngala ko ɓuuri culture meɗen. Culture hanki o, kala ɓurɗo mo wawde retrouver hande, ɓurɗo mo wawde jogade culture o. A wawa yeyde tuba goɗɗo ko wona culture ma. Ɓe mbawa yoɗede haydara, haydara ko wona culture ma. Donc jagga culture ma o pour wawde yeyde ɗum banggue goɗɗo. Woni culture ma o, musicalement, yo yimɓe mbaɗen gestu no feewi, ƴettu musique locale o, mbaɗa ɗum exporté. Holno wawata yaltirde? Il faut mbaɗa hen instrument ji gandanɗa hoore ma ko jeeyoji. So tubako sa addinimo toon guitare, walla sa addinimo toon batterie, sa addinimo toon clavier, ɗum déjà mo andi ɗum. Mais imagine gaddanama toon horde, kamɓe mbiyata leket, gaddanama toon holtu, gaddanama toon taasa, ainsi de suite. So ɗum so tawi musicalement ɗum ɗon wawata yeyde. Machallah, aɓen hen, beatmaker uji nani hen, aɓe invite hankkadi, aɓe pot ko joom hoddiyankoɓe, ɓiɓɓe fulɓe wawɓe ɗum ɓe, yo gar mbaɗa instrument, parce que ɗum woni ko yeyata ko. Vraiment, mi nani haala ma yooɗi feewi. Ha joni enen presque rap pulaar université quoi, mbaɗa hen abonné, mbaɗa hen like, inchallah. Mais joni avant tout kadi quoi, aɗa andi joni won album uji kewɗi jalti quoi ɗo e rap pulaar e quoi. Mi limta ha quoi, kono an taw aɗa waɗa suivre rap pulaar o, mais an jiiɗiɗa quoi, ɗi album uji jaltuɗi ɗeɗo balɗe quoi. Bon, album ngaji ɗi machallah, ne waɗi liggey. Heddi noon ko hunde foof ne waɗi level mo foti yettade quoi. Won album ngaji, won fuɗɗiɓe album ngaji, ɓe cible tan ko public local o, won waɗɓe album ngaji ko à l'international, won waɗɓe album ngaji no mbirmami ko ɗo haaɗi. Heddi noon, go fof e carrière muɗum, go fof ne jogui plan de carrière no waɗirata quoi. Mais quand même album ngaji ko album ngaji moƴƴi. Ha récemment, machallah, Wizaby yaltini album Patam Lamo. Machallah, ko album gandanɗa hoore ma, ko tigi rigi, so tawi aɗa andi hip hop tigi rigi, ma andu album o ko liggaɗo. Ne waɗi nganndanɗaa hoore ma The Vibes. Heddi machallah rewɓe ɗo en ɓe, Bébé MC, Boy Diarra, Babs Oji, Absen, Advisor, Safaray. Machallah, album ngaji ɗi ne mbaɗi ɗum ɗo no feewi. Heddi toon mbimami ɗo, gooto fof ne jogii plan de carrière. Ne won waɗɓe visata ko à l'international, won waɗɓe wi, c'est-à-dire a suwa waɗde prouvé ɗo taw, a suwa heɓde public gonɗo ɗo taw. Donc il faut mbaɗa ko woni ɗo en ko ha d'abord, so tawi ɗo paari, après jiiɗa waɗ exporté. Donc on level noon won ɓennuɓe ɗum. Waɓe no Advisor en, ɓenni on level. Donc won ko mbaɗi. Donc jooni musique men yarate ko à l'international. Récemment Authentique en, Brems en, machallah. Aɓe liggo liggey oɗon moƴƴi, ne liggey moƴƴo moƴƴo. Sen limti en juumata ha tengte mo welli en. Rappeur uji machallah, game o aɓen heen. Heddi noon ko mbirmami ni tan, yam jaggu ha tiiɗa, après ɓe jokkita liggaade. Secret o, ala cefe, ala daaɗe, ko liggey. Ko liggaade nde tan. Jooni haala ma yooɗi feewi, parce que aɗa anndi ko mbiyami minen fof ko Mauritanie e Sénégal alaa keerol quoi. Enen fof ko rap pulaar min kaɓanto quoi. Yo min jaggondire, min ngaɗa gooto plan gooto quoi. Kono festival qualité de, so waɗi huunde, ɓe mbaɗa invité wa Sénégal. So huunde kadi waɗi invité ko Sénégal, ɓe mbaɗa invité république Sénégal quoi. Ɓe nganndi enen fof ko min gootum. Mais jooni aan presque daanaka émission jooni gasa quoi. Holɗum musma ko ngannduɗaa nane ma ko jiɗɗa haalde ko taw haalani ɗum quoi? Bon, par rapport e rap pulaar o kadi, maayo wona keerol, no mbiruɗa ni, maayo wona keerol kay, maayo ha abada wonta keerol. Minen ko min waalalnaaɓe, waalalde waɗi ko rewo e worgo. Donc maayo wona keerol, wonta keerol, par rapport e artiste uji Mauritanie naaɓe, ko ɓe dañata ga en ko, mi heɗima Grand Souci ne souligne ko wayi noon, ko huunde wonde quoi. Huunde maɓe dañata ga en nde, il faut kamɓe ɓe mbawa, c'est-à-dire rappeur uji wonɓe ga en ɓe mbawa dañde ɗumen to en. Machallah, en jii comme Sol James, en ƴetta rappeur uji tabarakal, machallah, rappeur uji Mauritanie naaɓe, mo waɗa liggey mo waɗani hay nokku. Sol James ko poɗɗo waɗeede encouragé, ko poɗɗo waɗeede poussé, machallah. O ƴetti ma artiste uji, omo nawa ɗumen à l'étranger, wawde taggude salle uji mawɗi e nder ɗum, que ça soit Bruxelles, que ça soit Paris, ainsi de suite, France et Belgique, ha États-Unis. Donc pourquoi pas janngo njiyen Wizaby, njiyen Boy Diarra walla Mo Velli, yeeya oɗon e taw ko Absen yeeyi ɗum, walla ko Authentique yeeyi ɗum, walla ko Brems yeeyi ɗum. O ga bannge Sénégal o njiyen ɗum. Te mbeɗa anndi omo jogii on haqqille, mo ar heen inchallahu rabbi. Nde tawno aɓe jogii concept, concept o no woodi, maayo wona keerol, ha abada wonta keerol, enen fof ko en gootum. Donc wadde oɗon étape tan foti wawde wonde, rappeur uji Mauritanie naaɓe yiitotooɓe ɗo koye men ɓe, Sénégal naaɓe kadi mbawa yiitade ɗum. Kadi mbeɗa souligne geɗel gootel, yimɓe njettu Allah, njetta Fuutankooɓe. Rap pulaar so développé ma, ko Fuutankooɓe développé ɗum. Parce que concert aji mo mbaɗata tëgg ɗi, alaa fof ɗo ɓe dañata ɗum e nder ville uji ɗi. Aɗa yaha artiste ne waɗa plus de 3 mois, 2 mois ne woni en tournée. Mbaɗa plus de 100 et quelques concerts. Daña, ngadda million ngaji ngartira. Ɗum alaa ko rokkuma ɗum sona Fuutankooɓe. Donc Fuutankaagal ngal, yo ɓe ɓeydu sinkude ɗum, yo ɓe ɓeydu kala ko ɓe dañi, yo ɓe nduttin Fuuta. Kala ko waawi wonde, yo ɓe nduttin Fuuta. Heddi noon ko muusi kam ene heewi, ne heewaani, yo yimɓe mbaɗdu junngo e faandu tan, tinnondira. Min ɗum tan woni saɗɗam. Muusandam tan e nder aaro, ko yimɓe yo nganndu, ko ma yimɓe ndenta nde huunde waawa yahde à l'extérieur. Enen hankadi en natti wonde concurrent hakkunde meɗen, no mbaɗiren, ko holno mbaawren waɗirde game o haa yalta ɗo. Affaire waɗa international, haa waɗa ampleur mo ngannduɗaa, kono no rap wolof nani teeni, rap pulaar kadi yaha haa, parce que aɗa santaade pulaar no yaaji. Sa heewi Mauritanie pulaar no haale, sa heewi Gambie pulaar no haale, sa heewi Abidjan pulaar no haale, sa heewi Cameroun pulaar no haale. Est-ce que a faami? Pulaar famɗaani quoi. Te ko pulaar motti ko woni heewi. Inchallah, so en tindiri, en ngaɗi kabbol gootol rek, ko mbiyen minen fof ko presque rap pulaar koye dow fayi, ko yeeso fayi. Inchallahu rabbi, ko yeeso fayi, yo ɓe jokku golle tan, jokka tinnaade. Nde tawnoo so tawii aɗa jaggi, a woppaani tan, ne hasii njalta e ngonɗaa e dow mum ko. Huunde yo ɓe njaggu, ɓe ngona e dow muɗum. So tawii a woni heen, rap pulaar janngo e jam ma dañ ko ɓuri ɗum. E machallah, en njogii festivité ji mawɗi. So tawii en njii festival baɗo Cilono, festival baɗo au niveau de Nouakchott, ainsi de suite. Fuuta ne wuuri rap. Fuutankooɓe ko rap nguuri. Alaa ko ngoni e dow muɗum so wonaa rap. Donc, so tawii ene mbaawa sellinde ɗum ɗoon, donc rappeur uji ɓamen haqqille no feewi, alaa ko mbaawi wonde so wonaa Fuutankooɓe. Alaa ko mbaawi développade so wonaa Fuutankaagal. Donc, wadde geɗe keewɗe baawɗe waɗeede e nder ville uji ɗi, yo mbaɗ ɗum décentralisé, adde e nder Fuuta. Jeune talent ji nan toon, ɓe mballa ɗum no développiri. Ɓe Kono jaade kon centre ji hip hop, kono ko wayni kon ni, il faut waɗa toon quoi. Kono ko wayni kon garani comme Malal, il faut ngara eɗen kalda e maɓɓe quoi. Ko mbaɗa appuyer projet ɗi, kono ko aɗa anndi ko wayni so waɗi Fouta vraiment mo machallah. Par ce que ɗum wiyetee centre du hip hop. Oɗo centre mo ngannduɗaa kala ndaanaan mo njiɗaa ɗo yalti, gila e Dib en, gila e Ngaaka Blindé en, alaa fof artiste mo arta ɗo. Ko wayni kadi so en njarii ministère de la culture, ko wayni kadi Fouta moom vraiment affaire o waɗa goɗɗo changement quoi. Daanaka émission o moom dañi ko gasi haa paari. Jooni noon hol woni tàggatoo ma, gila e sehilaaɓe ma, gila e banndiraaɓe ma, gila e wuro ma quoi. Bon, mi weltiniima no feewi DJ Assane. Machallah, ka neɗɗo moƴƴo, kadi ka neɗɗo daraniiɗo culture o. E ɓernde njogiɗaa nde, yo Allah yoɓ ɗum inchallahu rabbi. No mbirumami ni, min ɓooyi ɗo e Dakar, mais meeɗa dañde opportunité e mbaɗi ni en. Donc c'est grâce à toi so tawi hannde mi dañi waawde jooɗaade ɗo, waawde expérimenté yiɗde yaltinde ko nguurmi ko. Donc yo Allah yoɓ moƴƴere. Mi salmini banndiraaɓe Fuutankooɓe fof, haa teeŋti ɗo njeyaami ɗo, Waalalde rewo e worgo, Wocci Jeeri. Mi salmini oɗon kala, mi salmini banndiraaɓe, mi salmini kala fansuuji DJ Fuuta. Njehee inchallahu rabbi e page meɗen Rap Pulaar Innovation, mbaɗon heen abonné. So tawi on mbaɗi ko min mballoton, ko goɗɗo mballoton, ainsi de suite, ko fuutankaagal mballoton. Donc en calmini, so tawi noon wonko juuma e haala nde, paamon tan ko neɗɗo so feewi toon ummi ko ɗo Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Jaajëf. Rap Pulaar Innovation, inchallah, haa goɗɗo numéro, haa goɗɗo numéro ko DJ Assane Mbaye, gorko mo Agnam Goli. Jaajëf. Haa jooni mburu o ɗo wulo haa ko jutta haa ko caggal. Jaajëf te Brem MC. Sinon gayan, no mbaɗɗa? No mbaɗɗa e liggey? Sinon aɗa nayi jam? Ko ta tampani? Ah, hannde kadi ka neɗɗo moƴƴo, ah. Vraiment kadi ka juuɗe presque émission o mbaɗɗa ɗum suivre, nodda kam téléphone. Mbimi ayde mburu o ɗo wula ha. Ko ɗo wulata jaw jaw. Mais ko woni garaangal ma e Rap Pulaar Rese Faye? E avant tout, mbiɗa yiɗno salminde oɗo diaspora o fof e kala baɗo suivre oɗo chaîne Rap Pulaar Innovation. Vraiment ko initiative joɗɗo quoi. Ko jiiɗi ɗum fof ene anndi ko onon ndarni e leñol ngol. Ɗum noon tamit, c'est très important. Mi ñaago Allah rek yo Allah yarnu mi yeeso quoi. Bon, min nak aujourd'hui je me présente en tant qu'artiste, ko BMJ Junior woni indam artiste, que je viens du Fouta, woni ko département goto wiyee département de Podor, plus précisément e wuro wonno wiyee Donatereji quoi, e ko toon mboɗo représente. Yeah. Vraiment haala ma yooɗi feewi, te min mi heɗima affaire uji kewɗi taw yaltani taw. Mi nani kadi moom presque ka rappeur, te won affaire mbatta préparé nder wuro moom, so yalti moom affaire o waɗat tawa quoi. Mais avant tout kadi an ko nanuma e rap? Yeah, bon, rap o, mbeɗa wawi wiide rap o mo Amma Diagne ko nde ko hawnade seeɗa quoi. Min e hooram sah mi annda sah nanimi rap o, parce que rap o meeɗa won passion am, mais kene, genre sa woni neɗɗo genre gona e domaine goto gandanɗa hoore ma, a waɗa suivre woni hen rappeur uji tan, hankkadi passion o hankkadi ko ɗon ardata quoi. Parce que min rap gila mbeɗa woni boy, mbeɗa waɗatno suivre artiste aji gandanɗa hoore ma, haske wona artiste aji au niveau international sah, mais artiste aji wonɓe ɗo quoi, genre niveau national. E mais rappeur goto waɗi kam motivé quoi, kanko taki kam nadde rap o, e rappeur o wiyete ko BMJ, ɗo ko ɗo Grand Yoff o woni quoi. On waɗi kam motivé, kanko mbaɗatnomi suivre, mbeɗa yeɓatno concert aji makko, mbeɗa hettono son uji makko ha hankkadi jiimi affaire o quoi, waɗi nice quoi, mbimi pourquoi pas mi naata game o, min ne mi ƴewto ma wood ko o ɗin quoi. Ok, haala ma yooɗi foyi, enen presque Rap Pulaar Innovation o chaîne mo ganduɗa ɗo mburu o wula ha, ko ɗo mburu o, ko ɗo baccete, image baɗɗo lawol, image baɗɗo qualité quoi. Minen peyni clip aɗi, minen peyni passe partout quoi. Il faut underground ɗum mbaɗen kiifa kadi, affaire o no benna hen, aɓa jeeɓa ɗum. Kala ko majjuɓa e Rap Pulaar Innovation sa ari ɗo, ma yiitu ɗum. Mais avant tout kadi an, ko no jiiɗiɗa rap pulaar o? Bon, rap pulaar o, bon, mbiɗa wawi pour l'instant ça va, hein, ça va, parce que kala ko sohlano hen ko foof, mbi sikki tan wajiɓe eɓe hen ko wajiɓe enen liggo. Hankkadi ko foti ko waɗede nene waɗe hen, mais tamit ne waɗi hen côté goto, kini genre côté négatif quoi, parce que rap pulaar, pulaagu genre no yajiri ni foof, genre wona domaine aji foof waɗi avancé quoi. Ene waɗi côté ɗi gandanɗa hoore ma ene waɗi avancé carrément, ene waɗi kadi ɗi gandanɗa hoore ma kadi moy loolo. Eyyi, mbeɗa wawi wiide e côté diversité amen to, nokku amen to rap o genre ene manque yaade toon quoi. Donc mbimi noon ça fait l'occasion mi profite ɗo émission o, comme ça mi wawa andinde wajiɓe ko yahani ko toon, après min jeeyima haɓade ɗum ɗon beele ma wawa yarude yeeso. Ok, dal an samin dareme dal ka jiiɗo darade dargal mo ganduɗa considéré en producteur wuuro mon, mais ka rappeur pour balla rappeur uji wonɓe toon mbi mbaɗaɓe appuyé ha wuuro mon kadi nane an kamɓe koye Fouta ɓe jeeya. Yeah, effectivement, effectivement. Oɗo instant ko ɗum ɗon wonno darde amen ɗo quoi. Parce que sa ƴeewi, kini rap pulaar ene yaaji, ene yaaji partout ɗo jeeyaɗa foof ma yii toon rap pulaar. Mais Minen kini le seul problème anen que genre min ngala moyen quoi, min mballa, parce que sa ƴeewi to Fouta toon studio ji ngala toon net, haske waɗi ni heewani. Moy loolu, waji ɓe ina mangi jaggana min juuɗe quoi en tant que artiste. Moy loolu, parfois aɗa winndi texte ma ha para, jogoɗa problème pour prise son. Moy loolu, ɗum ɗon kadi min ngala kadi média ji, min ngala chroniqueur uji, min ngala moy loolu. Donc visible, aɗa anndi kadi parfois hip hop kadi wona question aɗa anndi rap o ni, aɗa anndi studio chaque jour aɗa winndi, mais parfois kadi hay visibilité o, côté image o kadi ina waɗi important quoi, kadi ɗum ɗon kadi ala toon e jooni oɗo instant ɗum ɗon min jiiɗi haɓnaade ɗum, beele ma ɗum ɗon fof ha wood toon ko min mbaawa dañde ko min jiiɗi ko quoi. To goto ampleur mo ngannduɗaa affaire o daro, daro mo ngannduɗaa ɗo, mo ngannduɗaa reppirde nan ɗo, passe partout nan ɗo quoi. Mais kadi an presque gila nden ha jooni quoi, toon wuro mon, est ce que ne woodi toon neɗɗo mo ngannduɗaa, rappeur mo ngannduɗaa dariɗo, gaddaɗo quoi, uniquement to oɗo koye wuro mon jeeya, so yalti an oɗo ko oɗo wuro ummi? Bon, non, non, ɗum kam mi suwa ɗum yiide toon. Mi suwa yiide toon artiste ngannduɗaa hoore ma to ummi ke localité goɗɗo ari toon e waɗi toon imposé. Non, non, mi suwa yiide, parce que toon minen to diwan amen, mbeɗa wawi rappeur uji wonɓe ɗon fof, kamɓe fof ko ɗon en jibina, ko ɗon en mawni, ko ɗon en mbaɗi carrière uji maɓɓe. Mais ala rappeur gummiɗo hors side ari ɗo net pour. Ala fama, min ko est ce que wuro mon toon no woni mo ngannduɗaa ko king, dariɗo mo ngannduɗaa no annda quoi, e rap pulaar e quoi, kono toon wuro mon tan mbiɗa ne woni rappeur uji quoi, est ce que woni boy mo ngannduɗaa no wuli, so yalti oɗo ngannduɗaa ko oɗo wuro jeeya quoi? Ah, ok, non. Suwa ɗo, mi suwa ɗum yiide, mi suwa yiide ɗum to. Non, non, mi suwa yiide. Parce que sa ƴeewi minen rappeur uji wonɓe toon fof, minen fof oɗo kamin même génération quoi. Ala hen tan nganndanɗaa hoore ma jaaɗo niveau international, ina annda walla wiye carrément oɗo fusi to, fusi nanngam nanngam, tereji o jeeya. Non, ɗum ɗon kam mi suwa yiide ɗum toon to, suwa ɗo. Mi suwa ɗum yiide toon. Est ce que toon kadi woni autorité wonɓe e wuro ɓe pour jaggoɓe e côté culture e quoi, woni wuro mon gole politicien ɗi walla l'autorité mo ngannduɗaa nan e nder wuro he quoi, taw no mballa onon sukaaɓe rappeur uji wonɓe e wuro ngo? Bon, hay ɗum ɗon tamit, oɗo genre ene jeeya e doléance uji oɗo instant, oɗo mi kalam ɗo de, parce que sa haali côté autorité, par exemple les politiciens walla waɓe noon et genre oɗo eɓe cuwa wallude ko e mballani toon haydara. E vraiment dans le cadre hip hop moom eɓe cuwa wallude quoi. Genre sa ƴeewi genre won certaine guri goɗɗe, joomum ne jogui studio, ne jogui label aji, ne jogui centre urbain aji, ganduɗa hoore ma ne mbaɗa toon concert aji genre, mais toon kam to diwan amen to kam min cuwa ɗum yiide toon. Hay ɗum noon kadi en jiya hen quoi. Mbaɗa on conseil quoi, diwan mon kadi no wiyete? Diwan amen wiyete Donna Tereji, ko département Podor woni. Ok, Donna Tereji, d'accord. Mbaɗa mi conseil boyɗo wonmi toon ɗi, rap ko golle na mbiya. So jiiɗi kadi affaire o fof yaara yeeso, affaire o daro, il faut onon nder mon oɗon mbaɗa sayfaade, oɗon mbaɗa affaire uji kewɗi quoi. Est ce que a faami? Oɗon mbaɗa appliqué, parce que rap il faut aɗa waɗa proposé quoi. Tout le temps aɗa waɗa hen. Gila ma yimɓe mballe, il faut mo ganduɗa an aɗa waɗa privé quoi. Mais taw kadi ka leli to joɗɗa mbiya yimɓe mballe, yimɓe mballe kadi yimɓe mbata wallu, ɓe ndenda kadi gila ma mballe, il faut kadi jeeya preuve. Est ce que a faami? Il faut tawde ko onon ko artiste uji wuro ngi, koye wuro ngi jibini ko ɗon mon ɗon. Hay sinno ko chaque fin du mois mbaɗa goto sayfa, chaque fin du mois mbaɗa goto sayfa quoi. Est ce que a faami? Oɗon mbaɗa, oɗon mbaɗa, oɗon mbaɗa ɗum, ɗum kadi walla on quoi. Parce que autorité so yi oɗon dilla, oɗon dilla, oɗon dilla, ma mbi a boy ɗiɗo ko mbaɗa ko aɓe jiɗi ɗum. Mais kadi sa joni kadi yiɗa kadi yimɓe mballe ma kadi to goɗɗa ko a yiyani a dillinani a waɗani haydara pour yimɓe kadi mballe ma kadi weeɓa. Si, non, boyji toon kam, boyji kam mbeɗa wawi wiide boyji eɓe jogui talent, talent nene e mabɓe. Mais le seul problème ane ko boyji ngala walloɓe moom quoi. Comme ça no mbirɗa ni oɗo ji sayfa e affaire aji ɗiɗo ne. Genre samin dañi tan gandanɗa hoore ma tan ma gar, ma wo tan gar tan dari pour waɗ imposé wi boyji ɗiɗo kam ɓaade eɓe jogui talent. Ɓaade min oɗo min mbaɗa mon créé goɗɗo initiative gandanɗa hoore ma. Ma no mon yeeso, mais non, non. Hay goto darta pour jaggan boyji. Donc de ce fait, min personnellement en tant que artiste, mbiɗa jogui entourage, mbiɗa jogui staff. Donc mi waɗa profité o pour waɗde lancé goto initiative gandanɗa hoore ma. Mi suwa to jaggude date pour waɗde ɗum, mais oɗo instant ke on projet min goni quoi. Genre ke initiative o woni hollum, min jiiɗi waɗde rassemblé tous les artistes wonɓe toon e nder wuro ngo, min mbaɗa goto collaboration, goto sayfa, mais wonta sayfa comme genre no haalis walla sayfa gandanɗa hoore ma waɗata affaire trophée, non, non. Mais sayfa pour waɗde collaboré artiste aji fof, pour hollude dal wuro ngo rappeur uji kam fof oɗo keɓ gotum kadi potentiel gonɗo ɗo, boyji nene e mabɓe, boyji jogui talent, mais ballal ngal wonko ala ɗon quoi. Donc min jiɗno waɗ organisé goto sayfa mawɗo, to min mbaɗata rassemblé tous les artistes. Joni après noon, so min mbaɗi sayfa après noon, joni après so waɗama partagé, ma yimɓe ma gandu ɓeɗo boyji eɓe jogui talent, mais ko moyen o wonko ala. Ok, haala ma yooɗi feewi, ko Rap Pulaar Université, inchallah ma ar toon. Fouta paare amen, gila e Matam, gila e Dande Maayo, passe partout, kala to ganduɗa Pulaar rappeur woni, paare amen, inchallah. Way mbiɗa may lawol joni mamin gar, Rap Pulaar Université, gila e Kilibaɗi, gila e Sowoni, kala ko miijiɗon rek, inchallah oɗo site nani hen quoi. E vraiment joni an haala ma yooɗi feewi quoi, mais an presque an joni rap Pulaar o no jiiruɗa ɗum quoi? Bon, rap pulaar o, no mbirmami ni na, rap pulaar o moom ne waɗi évolué. Eyyi, ne waɗi kini peut-être ene woodi ngannduɗaa hoore ma ne njiyen koye mumen, ene woodi kadi mo ngannduɗaa hoore ma kadi njiyaani heen koye mumen. Eyyi, parce que so a ƴeewi yiyooɓe heen koye mumen, ɓeɗon peut-être ɓeɗon eɓe njogii moyen o, eɓe njogii entourage uji moƴƴi, eɓe njogii waɗooɓe mawɓe pour financer, pour eɓe njaltin clip aji walla eɓe njaltin projet ji. Mais won heen kadi ngalaa. Mais hay ɗum ne kadi ko yettere Allah quoi. Eyyi, ko yettere Allah. Parce que neɗɗo kam moom, so a itti oɗo ma, so a itti décision ma, mbiɗa ke ɗum ɗo mbaɗon focus, min ɗum ɗo njiɗmi waɗde life am. Il faut ko njaɓa yaade heen haa gas quoi. Tottira heen fof. Donc minen oɗo instant ke chemin oɗo min ngoni, kadi min ñaago Allah kadi yo Allah kadi waɗ heen suturu, beele ma affaire o waawa yaarude yeeso quoi. Ok, jooni an, émission o daanaka jooni gasa quoi. Holno woni dernièrement mot quoi, ko mbaɗɗa recevoir gila e bannde en, gila e sehilaaɓe ma, gila e heɗotooɓe ɓe quoi. Ko mbaɗtaɓe conseil carrément quoi? Bon, mbaɗen moom conseil rek, oɗo jeunesse o, ko kamɓe mbaawi wallude amen. Eyyi, yo ɓe njaggu en haa tiiɗa. Oɗo, genre, yo ɓe mbaɗ heen ko ɓe mbaawi ko fof quoi pour wallude amen. Parce que janngo e janngo, so min ngontii ɗo huunde, wiyete tan kaari ko nanngam ummi, ko ɓeɗo mballano mawɓe, oɗo haa ɓe tolni oɗo niveau. Donc ɗum ɗo, oɗo ko fierté wonata e amen quoi. Eyyi. Mi waɗen profité aussi, oɗo mbeɗa salmina wa staff am, kamɓe fof, A à Z. Mbeɗa salmina aussi président staff am, Moussa Diallo. Eyyi, gila e trésorier haa adjoint, kamɓe fof mbeɗa salmina parce que gila nden haa jooni moom, liggey maɓɓe ko machallah quoi, eɓe njaggi ɗum e laawol. Donc, mboɗo salue aussi kii parent ji am, kawraaɓe am, kamɓe fof, hay gooto mi woppaani. Eyyi, so mi limii tan mo juumat quoi. Ok, Rap Pulaar Université toute la samedi ɗo Dago han, ko ɗo mburu o wulata, ko ɗo mburu o wulata jaw, jaw, jaw. Eyyi, ko DJ Assane Mbaye, eyyi, ko DJ Assane Mbaye rewno ɗo e goto rappeur am, inchallah, o wi ko mi ko goto freestyle. Jooni même rek ko goto freestyle. Yeah. Rokku mon ɗo freestyle goto, han. Yeah. Yeah. Ok, jaajëf. Comme jooni, inchallah, ma sikki ko tampuɗo. Après, mami ngartu e ma, mami ngartu e ma. Wona haydara, parce que ka belti. Eyyi, taw mi ko game o no soofi. Ittimi crayon mbeɗa kolo no série design. Talam ne leeri ni midi komi avocat hooram, mi sohlani fadde hisab. Innam ko suukara. Sa añi kam gurdam Allah mono ata e bisa. Mi ko hon uji addum bisa. Suɓimi 11 vraiment fort komi yan wisa. Yela addani visa komi Hansi Flick victoire gila premier mi-temps. Game o mi yani giƴam hoto fonde jogiiɗo appétit e mo ala rewam. Mbe ceerno bidon nebam komi daɓɓo jogiiɗo ndetan Erling Haaland. Wero tiye malal kono fosam ne keɓɗon tiriji Lamine Yamal. Yeah, what's up? Jaajëf, haala ma yooɗi feewi. Haa jooni ko Rap Pulaar Université woni ɗo, ha. Mburu o ɗo wula. Gasaade, inchallah, mbaɗe suivre chaque samedi ɗo Dago. Jaajëf. Do. Naka mu gayam? A salminaama, a juuraama. A tampii de. Rappeur am. Rappeur am Gulde Diaw. Hoto hel télé o de, parce que an to njaata fof oɗo radio he quoi. Ah non, mais c'est normal. Télé mo mi meeɗaani fof. Et en plus aussi de mi, on peut dire média mo min ngoo mo fira, min mbaawani mosori. Chaque instant bone média ji on nak, min mbaawa hul média nak. Ko forcément, c'est obligation quoi. Ok, min ngummo ɗo, min njaha kadi haa Kabaɗa, ngummiima Fuuta jooni, enen nder Kabaɗa quoi, fulɓe ɓe quoi, parce que mais kamɓe fof, pulaar fof ko gootum. Mais MC, aɗa leeri han, de mbaɗa aɗa ñaama kayis ma. Ɗiɗon DJ Assane, en tout cas dal, bo salmina musidɓe internet ɓe fof, kala mo nganndantaa aussi de mi laara Rap Pulaar Universel, bo mo salmina aussi de mi bo laara jamma aussi de mi. Avant tout, mo représenté wu, boy Tupac Junior, artiste, rappeur, jiya Casamance, plus particulièrement Kabaɗa, e village jiiɗeɗo mo Ñamakuta aussi de mi. Eyi, wo salmina yimɓe fof, kala mo nganndantaa aɗa laara Rap Pulaar Universel, bo mon jee mbaɗe abonné, jee mballotiren, ɓuren wat mobilisé aussi de mi, ngannden en fulɓe fof ken gootum quoi. Ok, Tupac Junior, min mi nana Tupac Junior, Tupac Junior quoi, parce que min nani aɗa fawanno concert Grand Théâtre, a yaltini album, a yaltini passe partout, won clip ma mo ngannduɗaa mo, ko clip o no weli kam quoi, clip o wiyete sa kadi? Ah, clip mo mbaɗmi mo ko mo yiye Injustice. Injustice. Injustice ko bokkuno he projet am jiitenono mo Yon Blair, mon ko mixtape gooto. Mo nganndantaa ma wonno composé six titres. Mon mo tawano clip ɓuuɗo kam mo wat poussé, parce que mi yahano haa njiimi no Sénégal yarata, no pays mo yarata ni aussi de mi, ɗum waɗi kam, ɗum muusi kam, ɗum waɗi kam mal aussi de mi. Min pourquoi pas aussi de mi, mo findinta projet goto mo nganndantaa ma mo yiye intitulé Yon Blair. Mais nder Yon Blair e mbaɗmi, pontinmi son goto jiiteɗo Injustice. Mbaɗmomi vidéo à travers Injustice mo waɗi kam poussé carrière am mo, nawi kam ko woɗɗi. Injustice waɗi haa mbaɗmi organisé Sorano, Injustice waɗi haa mbaɗmi tourné nder Kabaɗa, nder Casamance aussi de mi, e nder Dakar aussi de mi. Kono Injustice ɓuri min wat poussé nder, ɓuri min wat bousculé nder carrière amen he quoi. Ok, jooni, gila ko mbiɗa, gila dow haa les haa jooni, mais aɗa anndi on clip yaltiɗi quoi, o waɗi taɓa, inchallah, ma dogɗo e scène he, mbaɗa ɗum suivre, inchallah, e émission o, mo mbaɗa ɗum heen coach quoi. Mais jooni aan, gila nden haa jooni, ko aɗa anndi dooji quoi, aɗa anndi deeji. Mais hol projet ngonɗa e dow mum quoi? Avant septembre mbiyetee mo ɗo, sax mo funtinma projet gooto EP. Mo nganndantaa ko Tron mo nginnirmomi, Tron, c'est-à-dire Tron ko roi. Projet mo nganndantaa waɗima composé six titres. Mo nganndantaa sirami, wanma disponible toutes les plateformes. Wanma YouTube, wanma Audiomack, wanma Apple Music, ainsi de suite, toutes les plateformes légales ɗi nganndantaa yimɓe ɓe ne mbaawi waɗ suivre. Mbaɗɗa Tupac Junior tan nder YouTube, a yiyan mo sirami. Projet mo ko projet mbaɗɗo riche, te projet o sirami, n'hésite pas, yaago mbaɗa mo écouter. Parce que projet mo nganndantaa on a travaillé beaucoup de choses. Te wanma featuring aji mbaɗɗi riche sirami, te wanma thème uji ɗi nganndantaa ɗi mbaɗi importance nder Sénégal o sirami. Parce que comme tout le temps ko mbiyatmi ko ɗo, musique ko message. C'est-à-dire à travers message mo, tout le temps aɗa foti waɗ feere mbaɗa véhiculer message uji ɗi nganndantaa population mo nani ɗi en, jentintooɓe ɓe nani en, mawɓe mo waawi jentino, cukaaɓe ɓe mo mbaawi jentino. On waɗi tout le temps, minen homin mbaɗta feere waɗgo conscientiser jeunesse mo, waktirgo he maɓɓe, waɗgo ɓe sensibiliser, anndingo ɓe le nouvel ordre mondial e o sirami, ɗo aduna nga tolni o sirami. Mbaɗen concentré o sirami, ngannden aduna nga enen mbaawi ngen naw. Cukaaɓe nawi fof kala l'islam e hoore mum sax, cukaaɓe nawi ɗum. Kono à travers he mon voix min ngoni e dow, e Tron mo o sirami wonmo disponible. Kala mo nganndantaa aɗa sohli waɗgo découvrir Tupac, aɗa waawi yaade nder YouTube, mbinnda Tupac Junior, a yiyat tous mes produits ɗi nganndantaa mi funtinma ɗi quoi. Ok, Tupac Junior, ko mbiɗa ko minen keɗoma presque télé o nana heɗoma, inchallah, mais aɗa anndi jooni wa kaɓaɗa, rap o no ummi toon quoi. Mais est-ce que toon kadi onon concert aji ɗi no joué toon carrément, carrément quoi? Ok, programme ji ɗi ko Gittu Zi, parce que hannde kala zone mo nganndantaa ala centre culturel, walla ala ɗum foyer mo nganndantaa aɗa waawi waɗ programme, c'est tout est difficile. Enen fof ɗen njiya parfois problème aji kewoɗi toon. Moy exemple, siko Nungu Fonma, pour artiste waɗa organiser événement tan, c'est tout est difficile. Parce que fuɗɗoto waɗgo organiser programme ma, ndiyam toɓa, walla puɗɗoɗa waɗgo onin ƴiwonde waɗa, on a waɗa préféré waɗgo annuler programme o, walla mbaɗa feere, mbaɗa annuler, mbaɗa patienté haa toɓo ngo dari en, dora waɗ. Te on ko c'est on difficulté ji ɗi nganndantaa bon, to État du Sénégal, mais en même temps, sirami, nous les artistes, il faut que mbaɗen feere, mbaɗen mobiliser o sirami, ndaaren comment on peut faire pour keɓen foyer des jeunes, centre de culturel mo nganndantaa hannde, cukalɗen waɗgo concert aji, woni Keeɗu, woni Nungu e mbaɗat. Parce que waɗgo organiser concert kaɓaɗa est difficile. Ndartini nan, so aɗa waɗa ko organiser, il faut njaaɗa, aɗa waɗa collecté, aɗa waɗa fof. Te pour min hannde jamanu mo, heɗo mouvance culturel mo tolni ɗo, o wirtim ɗon. Il faut ko mbaɗen feere keɓen foyer des jeunes. À travers ça, o sirami mbo waɗa invité nos maires et nos autorités, o sirami ɓe mbaɗa min accompagner pour min mbawa heɓ foyer des jeunes quoi. Ok, Rap Pulaar Innovation, wa kaɓaɗa. Mbaɗe ɗum kiife, han. Minen peeɗe Kilibaɗe, minen peeɗe Sowru, minen peeɗe passe partout quoi. Kala ko yeeha artiste, Rap Pulaar Innovation ina feere ɗum. Wa kaɓaɗa, mbaɗe suivre, mbaɗe noté, mbaɗe cliqué, mbaɗe partagé. Dow mburu o wulo, han. Mais jooni, haa jooni Tupac, koye ma min ngoni quoi. Mais onon toon wuro mon, mbay autorité ɗi jagga ha e festival ɗum on ɗi quoi? Bien sûr, on peut dire, ala festival mbaɗeteeɗo toon organisé ça, parce que enen fof ɗen nganndi festival, ça demande du moyen. Enen fof ɗen nganndi festival, pour ƴeffa ɗum, nawa ɗum certaines zones uji, tant que ala moyen, c'est tout est risque. Parce que festival mo nganndantaa ma hannde exemple, famɗi famɗi nde financement ɗi nganndantaa ma aan e hoore ma, a alaa hannde mbaɗɗo ɓe accompagné tan. Aan anti sonelon pour mbaɗa organiser festival, c'est tout est difficile. Kono autorité ji ɗi woni ɓe nannga culture. Autorité ji ɗi woni ɓe mbaɗa accompagné jeunesse mo he culture. Parce que deɓe laatiɗa na programme ji poɗɗi waɗ accompagné ɓe mbattaɗi. Mi sokula waɗgo personnalisé, mais il faut que doléance mo nganndantaa ma goto mo kam mettuno sirami. On est en deuxième édition, la nuit du Kabada, mo nganndantaa ma chaque année, bammo mbaɗa. Première édition mo, on peut dire, ala autorité mo nganndantaa ma woni mi accompagné, sauf le maire de Tankom. Parce que he autorité mo nganndantaa ma mo nder commune amen o jeeya, il était député maire, o waɗa min accompagné. Parce que il disait que min bollata mon, te programme ala ɓe ala mballo e mon. Député o no wiyete, député o no wiyete, dow mburo o wulata, do wiyete Rap Pulaar Université. Hoto hulde, no député o wiyete, no maire o wiyete. Mais presque yimɓe fof ɓe mo nganndi, parce que ko maire de ma, mo nganndatama mo nder commune amen, Oumar Savande, parce que ala ko waɗi minen accompagné. Wona première édition, wona deuxième édition. Parce que o yi min, ɗum ballata mon, te programme mo ala njeewo en. Te programme wannom réussir. Programme mo Kabaɗa naɓe gimmi ɓe mbaɗi accompagné 100%, programme mo yimɓe fof ngari hen. Te aussi tami, on est en progression pour la deuxième, troisième édition. Min janom aussi tami, bo mbaɗa effort aji kewɗi à travers de nos tournées aussi tami, Gambie aussi tami. Jiiɗa presque ala autorité mbaɗɗo min accompagné. Gimmoɗa gila Sénégal ha Gambie. Pour waɗgo toon organiser événementiel mo nganndatama ko waɗgo représenté Kabaɗa, waɗgo drapeau Sénégal aussi tami. Te ala ɓe mbawmi waɗa accompagné, sauf le honorable député Aline Balde. Kono pour min aussi tami, culture mo ko haɗimo ko ya, ko nos autorités. Mais certains artistes aussi tami. On haɗi ya culture Kabaɗa mo. Mais y en a des artistes ɗi nganndatama ɗi jogui talent nder Kabaɗa. Waɗi artiste aji ɗi nganndatama bo gomi. Hande autorité ji men ɗi tagui ɓen juuɗe, walla soit certaines mouvances ɗi nganndatama ɗi nder Dakar tagui ɓen juuɗe. Forcément, ils vont percer. Joni haalama yooɗi feewi. Ha joni en keddo koye on ɗon banggue. Mais joni an, avant tout quoi, oɗo année min goni quoi, min nani aɗa waɗa préparé goto projet quoi. Kono mbiɗa haalta inde he. Mais joni an, so projet o jalti, est-ce que ma yaade promouvoir mo ganduɗa taara joni an aɗan Dakar, aɗan Kabaɗa? Est-ce que ma promo wot international quoi, passe partout? Parce que mi aɗan waɗa préparé affaire uji mawɗi e nder Kabaɗa, e nder ɗo Dakar. Mais joni mi sikki a jagani taw nder. Mais joni an so yalti, est-ce que affaire o ma yaade festival mo ganduɗa ko international wona? Wa, bien sûr, parce que hande Allah wanma min, programme mo min puɗɗimo, e mo min konti taw so tami. Moy waɗgo promouvoir culture Kabaɗa mo, mais waɗgo aussi tami, hollirgo Kabaɗa waɗi artiste aji ɗi nganndatama ɗi jogui talent, ɓe teɓe nder Kabaɗa aussi tami. Mon projet aussi tami funti an à travers projet o min mbaɗa tournée ji kewɗi, te jusqu'à aujourd'hui actuellement ni, min puɗɗoro tournée ji ɗo aussi tami. À mois de fin de décembre, min puɗɗoro tournée ji ɗi. Min jahat localité ji kewɗi, min jahat keeje kewɗe aussi tami, min jahat ko heewi aussi tami. À propos de festival aussi tami, bon gomi aussi tami, min mbaɗa tournée festival ji kewɗi aussi tami, min jahat festival ji kewɗi aussi tami, à travers monde, à travers aussi tami, monde entier aussi tami. Parce que le talent est là, e gom gom mo moɗo aussi tami, accompagnement moɗo aussi tami. Ok, Rap Pulaar Université ɗo mburo o doga ha. Chaque samedi noon mo mbaɗɗum suivre e site amen o. Chaque samedi, chaque samedi mbaɗe toon code Rap Pulaar Reste Faye e Didi Assane Mbaye, gorko mo Agnam Goli. Mais an danaka émission o danaka joni gasi quoi. Hol woni dernier mot quoi, ko mbatta recevoir guila e bande en, guila e sehilaɓe ma, guila e espace ma quoi, e walloɗe ma kamɓe foof quoi. Ah, bo waɗa remercier aussi tami Kabaɗa aussi, parce que kala ko mbawmi won aussi tami, te mbaɗi kam ɗum aussi tami. E kala ɗo noddumi ɓe aussi tami, ɓe gaccum foof, ɓe nooti kam aussi tami. Ko waɗgo ɓe conseil aussi tami, hollirgo ɓe enen fof ken gotum. Hande certaines choses ɗi nganndatama ɗen ɗi jiya fota heew nder men. Moy atotiraga nder réseaux sociaux e haalotirgo ngo bo boni nder réseaux sociaux, ainsi de suite, ainsi de suite. Pour min, on wona rôle men. Enen hande ko foti won rôle men moy waɗgo mobilisé wu. Génération garowo mo, mbaɗen feere ha mbaɗen ɓe accompagné, ɓe gona he voie barkinɗo. Mais darago ɗen ƴettotira nder réseaux sociaux e, walla ɗen kalotira nder réseaux sociaux e, on wona rôle men. Ani hande ko foti won rôle men. Yiigo neɗɗo mo nganndatama mo waɗa ko boni Kabaɗa, nderen mbaɗen défendre ɓiɗɗo Kabaɗa mo. Parce que on l'a vu la dernière fois, un de nos jeunes mo nganndatama waram nder Côte d'Ivoire, te ala aucune enquête mo nganndatama hande nos autorités ɓe mban mom poursuivre. Ko addi? Parce que ken ɓiɓɓe Kabaɗa. Comme si nous sommes pas ɓe nganndatama ɓe nder Sénégal aussi tami. Kono il faut ko mbaɗen mobilisé wu, ɓurten rendu. Certaines critique aji walla certaines haalaji gaccen ɗi nder réseaux sociaux he. Ganden réseaux sociaux wona affaire privé, ko affaire public, ko mbedde. Kala ko kalɗa hen bimbi janngo, yimɓe fof nana ɗum. Kala ko kalɗa hen, kala ko mbaɗɗa hen ko boni, bimbi janngo, ɓiɓɓe ma, ɓiɓɓe, setiji ma fof jeeya ɗum. Kono yaade certaines choses aussi tami, ɗum heeya e men, enen jiiɗi ma, enen jiiɗi ba aussi tami. Ok, haala ma yooɗi feewi, ko Rap Pulaar Université tan mbaɗi haalna Fuutankooɓe wa Añamnaaɓe fof, min mbaɗaama parrainé Rap Pulaar resi fay e site amen YouTube o, Université, min mbaɗaama parrainé concert Boy Sall 31 décembre, to to Añam, inchallah. Rap Pulaar Université inen toon quoi, minen mbaɗi couvrir événement, mamin jaggu heen haa moƴƴa. Mbaɗi wiya wa Añamnaaɓe, wa Podor, pare amen, pare amen. Rap Pulaar resi fay ko dow mburu o wulata. Dow mburu o wulata jaw, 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 jaw. Émission belɗo, émission mo ngannduɗaa a waɗata ko lancé. Waɗma lancé partout du monde, camarade moƴƴi mo ngannduɗaa sa ndaari rek ngannduɗaa ɗum ɗo ko image vrai. Inchallah, 31 décembre, Boy Sall na waɗa concert mawɗo ko jaltinde album makko, ko baɗɗo ɗum parrainé Rap Pulaar Université. O wi, o wi yamin ngar. So min ngaraani concert o, hay gooto watta ɗum suivre. Konko o ndaari plateforme ɗi fof, o wi Rap Pulaar gila yi ɗum e Université o ɓooyaani, mais machallah. Inchallah, paɗe amen, paɗe amen, mamin ngar e DJ Assane Mbaye, gorko mo Ayam Goli, comme MC Toubak. Ha goɗɗo numéro, haala ma yooɗi feewi. Merci. Comme sama gars yi, Rap Pulaar ko dow fay, Rap Pulaar ko dow fay. Mbaɗe ɗum koj tous les samedis. Chaîne amen YouTube, Rap Pulaar Université. Haala mon yooɗi feewi, Rap Pulaar ko dow fay.